yonti hande banda men enen jewta yewtere aduna caggal nde calminɗen bandiraɓe kala himo kala indema yettode muɗum sawtol on paami tigui ko gueɗogal gamaji kono banda men yonti hande nde enen kalden kadi kaalen kadi e koye meɗen taw ko bone men foof waɗi yi yeddata fawi hen yitere muɗum kala ko wawma hen heɓtade mbasa felde hay goto saabu ko an e hoorema waɗi ɗum ko an e hoorema yeeñi ɗum kono kadi en duwnima leñol ngol wonande bandiraɓe men ruttiɓe ñalawma hanki e accident musɗo altine oɗo ɓennuɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen Agnam Goli umminoɓe toon gaari ga e Dakar Duwaw gaare hodde dutti ɗon e joomumen ɗo wiyete Gaddu sen paami Gaddu ko hakkude mum e seere croisement tawi a yettaki leeraɓe aɗa sagani gamaji hakkude mumen jum en paami ko 12 kilométre woni hakkude ɗon tawno koye on diwan taweteɗen ene mbiya yo Allah yurmo yaafo kamɓe ruttiɓe e joomabɓe yo Allah harnoɓe aljanna aduna ko ni tan wiyete ko meeɗi yettete ko natti kono nde mbiɗen ni sunare nde tan yooɓe paam ko enen e mabɓe foof ndendi nde ɗo sunare saabu nde sunare ko sunare aduna o kala e nder windere nde kono banda men hande ene moƴƴi dartoɗen seeɗe enen woɗɓe e diwanuji meɗen Fouta guila e jolgo autoji meɗen ƴeewen tigui holno jaraten e ko mbatten ko beele ne yaadi aduna walla ko mbatten ko beele yaadani e aduna kadi en jetti hen ambulance uji gonɗi e takko département Podor en jetti hen guure takkiɗe saabu darde tinne nde ɓe daari hen haade laamu ngu arde yettade ha wallaɓe kono kadi e ambulance uji garɗi ronje ɓeɗo ɓe cellani e ronje ɓeɗo mayɓe ha hen boni hen foof nawa to suudu safrirdu en jettiɓe no fewi ene mbiya Fuutankoɓe e saaha kala wuuro foof ne hani jogade ambulance ɓaade woni en donki yo en dañ sapeur pompier ji caare e nokkuji men foof taw kala ganduɗa ɗo jaayi heeɓi ɗo jaayi heɓti taw yimɓeɓe ina jawa faabede kono so tawi wiyama sapeur pompier woni ko Pété walla woni ko Djoum walla woni ko Podor e nder jolɗe hakkude ɗe te ko yolde mawde ne lombi hakkude ɗon enen mbiya ɗum ɗon foof ina foti yurnitede ƴeewe haale kono kam ko tengtiten wiide haala jooman nokkuji en hoɗɓe e nokkuji mumen ɓe jogui poste uji santé mabɓe hen boni hen foof yo wat feere eto yiilade ambulance ɓiɓɓe wuuro ngo eto yiilade ambulance ɓe mbaɗa e wuuro ngo ɓe mbasa fadde hande laamu ngu addantaɓe saabu laamu ngu so tawi wonino hanki ko kañum tan faabotonoɓe so ndenaki ma tampere wat saabu enen foof enen gandi nder ɗon yolde no wayi kono enen kadi gandi ambulance uji gonɗi e nokkuji meɗen no paabori ɗon wadde hande so tawi en garti e ya garta gonɗo e Fouta mo jiiɗen bandiraɓe ne joola e ya garta walla mo jiiɗen bandiraɓe ina dogna e ya garta paɗowo e dow kallo o enen foof hay goto e men enen wonɓe Fouta enen jeeyaɓe Fouta hoɗɓe e nder Fouta ɗo Fouta fuɗɗi ha ɗo Fouta haaɗi hay goto men ene wiyata fawani hen yitere muɗum banda men ko ɓuuri hawnade foof ko holɗo oto no chauffeur weela foof ko noon dognirta oto no chauffeur weela foof ko noon dognirta oto dogna oto ina haala téléphone dogna oto ina lira audio dogna oto ina heeɗo musique dogna oto ina wulla beele ɗum ɗon ko hunde fonde wonde en kalani ko oto jolnata ko yimɓe wiye yo yaaru jamma so tawi oto goto wiyama yo yaaru jamma sarsi yimɓe ha heewi yimɓe foof jolɓe nder oto ɓe jamma so waɗi banda men kamɓe fo de ɓe ɗanima ɓe goppi chauffeur goto ne rommini te enen mbiya ɗoygol ina heewi raɓodurde enen mbiya ɗoygol ne heewi raɓodurde no ŋablali daɓodurta ni banda men ko noon ɗoygol raɓodurta joni noon so tawi oto foof wiyama yo waɗ yimɓe ha heewa chauffeur goto ɗanima apprenti ko caggal wonno ɗanima heddima chauffeur goto beele on so tawi ɗoygol fiɗi ɗum kañum ne fotani ɗanade kono so tawi durwiti wina ɗano
ko wonɓe ɓe oto ɓe garto wullude mbiyata minen komin heeñiɓe komin fotɓe yaade banda men hoto jejjiteyi ko pittali jogui ɗon hoto jejjite dognowo o kayne ko fittadu hono moɗon ndu jogui waɗi ɗon tan bone min foof ina foti dogde ɗon hakkille muɗum kono kadi so tawi en garti batte ya garta enen fof en pawi guete men en ji auto ji ɗi noɗi carsirta haaɗi keewa holɗo fof ɗo neɗɗo meeɗi yiide walla meeɗi miijade an jolowo client jolowo e oto aɗa tawila fittanuma oto bagage aɗa jogui bagage guel ngal ne jogui bagage men adde sorne less ɗo yimɓe ponno jooɗede ɗo yimɓe ponno jooɗade banda men wiye yo bagage waɗe ɗon oto lowe bagage ha heewa rewɓe worɓe foof ngaalodira dow kamɓe fof ɓe jooɗoyo toon ɓe belno koyɗe ɓe keeɓa hakkude jagguito e cate ɓe jagguito e gacculi ɓe jagguito e bagasuji te kadi to dow oto to enen paami enen foof bagasuji nan toon banda men hay goto e mon yeddata fawi hen yitere muɗum yii ɗum joli hen mi joli hen enen fof en jii ɗum ɗo en miijaki hay hunde te kadi dognowo e hoore muɗum so tawi gummiɗen ko to ladde walla dow jeeri ina doga catene birto meɗen chauffeur dognowo o kanko haaji makko yo boni hen no wirtiri leggal foof ko noon o ɓennirta walla no arde e virage foof ko noon o ɓennirta te hen jejjiten ɗo jooɗiɗen ɗo enen fof enen gandi ko ɗum porte bagage ko jamɗe tan waɗa seela waɗa e oto enen foof jooɗiɗen henene goppirɗen noon joom oto ne dogana welda banda men autoji ne mbadda coursi ɗi ganduɗa e dow taliji beele ko hunde fonde wonde beele ko hunde fondede beele ko hunde ganduɗa nde fotani wawde ƴewtede wonande enen joloɓe e enen ɗannotoɓe e enen waɗoɓe voyage uji caggal noon wadde paamen ɗon nde banda men paamen ko enen jeeyi pittali meɗen ko enen jeeyi koye meɗen saabu ko enen jiiɗi ko weeɓi ko jolɗen so tawi ari wiyama oto heewi hattama jolde saabu mbiya ka keñiɗo ka jaahowo a yejjiti dey ko tanan wiyatno ko lawol jaam waɗɗata kono an ɗum fof a yiyani ɗum woni saago ma tan ko ya yah banda men ɗum ɗo fof de ko enen mbaɗani ɗum te hatta taw laamu ngu gendarme ɓene daari e dow lawol ɓe jii yimɓe ɗo ponno jolde jolani ɗon bagage ne jiiɗi yimɓe ponno e jolde yimɓe ne joguiɗo bagage fonno wonde oto jaggue so tawi oto jaggama ƴeewama tawama daratake boom beele kayitaji ne moƴƴi daratake boom beele assurance ne woodi daratake beele hay hunde ne woodi so tawi a sorni junggo ma a nanni temeɗɗiɗi tan walla a nanni temen 4 e goppuma jaaha te enen gandi ñande foof enen jii ɗum ñande foof aɓe mbirto e guure ñande foof enen pawi henene e guite meɗen banda men beele ko ni tan jogorɗen hoɗirde ko ni tan jogorɗen wonirde enen jeeye pittali meɗen te enen mbiyatno hanki en dañani laabi enen mbiyatno hanki en dañani kalluji enen mbiyatno hanki en dañani ya garta belɗo kono kadi e ya garta mo joguiɗen o banda men amboni jogori lorde men en jiyani ko heewi tawno noon fulɓe mbi wona jogade guite woni jogade jiiɗe wona jogade nanɗe woni jogade nanɗe waɗi enen poti wawde yurnitade ƴeewen banda men ni no koreji men ɗi joldata ni e werlaji e ni no jaman autoji en ɓe joldata ni e werlaji wiide min yomi jol wiide min yomi yah tan komi keñiɗo no jettoriyimi foof mami yettido noon e banda men ɗum enen poti wawde yurnitade ɗum enen e koye meɗen ha ganden no jolɗen e ya garta hande noon Allah addi laabi mbaɗama e kalluji bone men foof ɗo weela foof ne wawi yaade neɗɗo ƴetta auto muɗum wiya min ummade Dakar fewde Fouta mbanmi hen ko 2 heures de temps walla mbanmi hen ko 4 heures de temps walla mbanmi hen ko 6 heures de temps bandam a yejjiti calculde ko dogata ko dey koye fittanuma dogata a yejjiti calculde fittanuma dogata ɗo koye bande en jolduɗa wadde en paami neɗɗo ƴetta ko fotino jiiduɓe yumma kala walla jiiduɓe baaba kala jolda e nokku goto kamɓe fof ɓe jurintaki hay hunde te taw oto moɓe jolata o banda men ɗum ɗon fof dey enen poti wawde rentade ƴeewen ya garta o so tawi sofere ɓe mbi ina jeeya pittali meɗen enen joloɓe en ɓe ganduɗa waɗoɓe voyage calɗen ɓe jeeya pittali meɗen saabu banda men fittandu dañete tan ko gotel kono noon mo mbiɗa ni foof wima min mi wonda kano jettorimi fof ne moƴƴi ɗum noon banda men enen poti wawde yurnitade
ya gartamo jahate noon enen poti wawde yurnitade ya gartamo gonɗen o e dow muɗum enen e koye meɗen ko enen poti wonde soldateɓe koye men ko enen poti wonde renoɓe pittali meɗen ko enen poti wonde ɗoftiɓe hurum pittali meɗen kono noon so tawi en mbi enen no keɓirɗen foof no autoji men fo jaaru yo ya garta men no jaharɗen fo yo artu enen gandi ya garta ene satti e Fouta saabu jeeyata ko autoji ɗi oto yon kon gongon kon toon jolna ha heewa taw ko faaɓe dugge taw kamɓe foof e joli ko dow beel ɗum ko hunde fonde wonde walla ɗum hunde fotani wonde neɗɗo hoto yeey fittanu mum e dow eko jarani kono kadi enen mbiye sofereɓe e kala saaha kamɓene yoɓe tinno ɓe mbatta hakkille e koɓe dognata ko ɓe mbasa ardinde jawdi ndi saabu so tawi a ardini jawdi ndi a wi an a wondaka no jolnirɗa foof ko yo client jol tan an ya heeɓ kalis beele cikkata caggal pawiɗa koye dow lawol on bone garowo on bone mba yiyani so tawi on bone yettimama dey faam on bone an e hoorema on bone o woratama wadde noon Pulaar wi kala ko wari haako yaadora heerene wadde neɗɗo foof ina foti rentade rentina ɓesgu muɗum rentina ɓiɓɓe muɗum rentina kala ko ganduɗa yi rento noon ko joom hakkille kadi haaldete ko joom hakkille tawi ko yimɓe teeyɓe yaaduɓe e jamanu anduɓe ko aduna firata anduɓe ko aduna firtata tawno noon mawɗo goto o wi yomnude neɗɗo konngol moƴƴol ɓuuri yomnude ɗum konngol bongol wadde enen e koye men mbaɗi men foof ina foti wawde yoɓade konngol moƴƴol yoɓno konnguɗi moƴƴi ko wiide tan banda men yo Allah yurmo yaafo ɓeɗo jiyaɓe sankiɓe e oɗo accident ha ko ɗum saabi addi ndeɗo yewtere hande kadi eɗen jewta hen ko tawno en ɓooyi wadde hen kadi hono ɗeɗo jewte kono kam ɓeɗo sankiɓe yo Allah yurmo e yaafoɓe harnaɓe aljanna saabu ni no wayni musde sen ƴeewi porte bagage uji ɗi no janiri ni sen ƴeewi ko gañi hen ko sen ƴeewi ko maayi hen ko enen poti wawde famde ko pittadi ɗum ɗon fo dey ko wasde tan ɓe ganduɗa kamɓe sofereɓe dognoɓe ɓe ko wasde ɓe dognude dognugol moƴƴol ko wasde ɓe dognude dognugol pewgol saabu so tawi a wone oto a wone hoore volant no wayni musde sa tampi banda men tinno gar oto ma so yiiɗi yooɓe gullu so yiiɗi yooɓe kaal an poftoɗa poftina fittaduma ɓaade kamɓe ɓe ganda ɗo ɓe kucci ɓe ganda ɗo ɓe gummi saago mabɓe tan ko yimɓe saago yimɓe tan ko yo jah no jettori fof ne moƴƴi ɗum ɗon wona golle pewɗe kono banda men garten hakkillaji meɗen jaren seese aduna dey boni foof wawa diwde ladial muɗum kono kadi neɗɗo kadi yo rento on calminama on juurama on beltanama en duunima noon dendagal Agname Goly e dendagal bandiraɓe windere nde ɗo wawi wonde foof en dende mabɓe nde ɗo sunare musde sunare nde ganduɗa ko Allah jippini wisiɓe muɗum fawi e nder men en jabri ɗum Allah ɗum noon bandiraɓe mi salmini mi juurima mi weltinima no fewi ko Hadji Sall guelgal Gamaji Saare moƴƴere Allah e moɗon.